on jarama bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen bolongal suudu baba hande du en gaari e yewtere meɗen bolongal suudu baba no mbiruɗen e ƴaɓɓade ni nde ɗo yewtere meɗen bolongal suudu baba yewtere noon haalore aadaji meɗen nesuji meɗen golleji meɗen jande meɗen e leñol meɗen ngol fa yettade e leydi meɗen ndi fayi hunde wala ko bolongal suudu baba yoppata e leñol ngol kañum e leydi ndi fof ana haale ɗo e ley bolongal suudu baba ko haalte fu ley bolongal suudu baba woni ko hani haalede nden seppeje muɗum ɓame ko wawi moƴƴude ko moƴƴine fa feewa aya so wonno no warra du ɗum woni kañum fu e ley bolongal suudu baba woni hono ko dawrete ɗum ne e bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV on jettama sanne e tawdede e Pinal TV wakkati fuu nde ɗo yewtere men e bolongal suudu baba andininde on wiide ñande alam fuu ɗum woni jemma altinere fuu wakkati 22 heures ɗum woni yande 12 yewtere nde oɗon jeeɗo e Pinal TV aya ɗum ne bisimilla moɗon e hande du e nde ɗo yewtere bolongal suudu baba e andinindo wiide nde ɗo yewtere bolongal suudu baba sakike men e biyeteɗo Kola Diarra jeyanaɗo en saya laamu jalluɓe kanko woni ballowo nde ɗo yewtere yalla ene heddo e ley Pinal TV ɗo kasindinɗo e téléphone kantiɗo mo heewa kaalisi fuu yetto to Kola Diarra jeeyowo téléphone ji dabanani Bamako banggue Kolombata si qualité ngaji téléphone ji goduɗo hande ɗi fuu ne keeɓe to makko téléphone ji si marque ngaji ɗi fuu ana toon Samsung Tecno iPhone fa yettade qualité ngaji goɗɗi kesi goduɗi hande ɗi fuu ana toon téléphone ji Kola Diarra ɗi Dubai direct fa Bamako sa yeehi to makko to a yawata fey kanko Kola Diarra e miraɓe muɗum no mbiruɗen ni dabanani banggue Kolombata numéro bitigi makko numéro 8 ɗum woni bitigi o kanko Kola Diarra numéro téléphone 76 77 16 44 na 79 14 18 52 sa soodi téléphone ana écran muɗum ana signa na téléphone sa naati e connexion ana wula taw wona to Kola Diarra coɗɗa sa soodi to Kola Diarra téléphone maɗa wulata écran muɗum signata fini yettade to Kola Diarra so tawi seeɗa codirta na coodowo doƴƴere ɗum woni engrais e détail tout Kola Diarra ana yeeya kasindinɗo e téléphone ji kala goduɗi hande ɗi fuu sa yettike Kola Diarra a nimsata Dubai direct fa Bamako Kola Diarra ittani en dokkuru téléphone hande en keeɓiɗo koɗo meɗen tedduɗo anduɗo pulaku mo pulaku andi daraniɗo pulaku illa keña fa e hande Allah andi ko janggo warata eɗen jiiɗi darde makko nde heddo fa ñande haaɗi inchallah o darike o waɗi ko wawi foof ñande foof ɗum tan woni hono ko wondi omo andi fulɓe Mali ɓe omo andi fulɓe Niger omo andi fulɓe Afrique ɓe fuu wala ko dulli Bocar Alpha Ba kañum woni mo cilmininɗen na hande Bocar Alpha Ba o mawɗo o yoga e mawɓe pulaku leydi men e Mali ɗo o andaɗo du sanne e fulɓe Afrique du fuu hande nen noon neɗɗo du dariɗo fa tawe pulaku o heɓa pinal ngal hani hebde ngal e leydi ndi e Afrique fuu ɗo pullo woni e aduna o fof ɗum woni darde makko e leñol ngol ana anda do sanne de ana anda sanne ay nenno kanko woni cilmininde ɗo hande o yoga du e yimɓe tabital pulaku o membre tabital pulaku ay jonnon darde makko nde o wara o haalana en e ley tabital pulaku Bocar Alpha Ba a jarama bisimilla maɗa pullo a jarama e bisimilla maɗa e Pinal TV e hande en gari ɗo e yewtere meɗen banggal bolongal suudu baba e an woni momin noddi ɗo hande miɗo jiiɗi landodirde maɗa e banggal ɗengal meɗen fulfulde ngal no mbiruɗen ni bandiraɓe toɓɓere ɓamade hande nde toɓɓere meɗen ɗengal fulfulde en jiiɗi ɗengal meɗen ngal hande eɗen jiiɗi ɗengal meɗen ngal heddo ngal wuura ngal yaaja ngal tabita tawe wona enen tan kalta ngal fa goɗɗo hajati haala ngal sabi so tawi an tan haalata ɗengal ma ka wonko heddino kana tawe goɗɗo kasena haala ɗengal maɗa ngal hono goɗɗo watta so haala ɗengal maɗa ngal kana tawe an e hoorema kayba tinnoɗa e ɗengal maɗa ngal kuyanagal jangangal jangguinagal Bocar Alpha Ba ɗum woni ko noddima hande ɗengal meɗen fulfulde calminali fewde e yimɓeɓe kalanamen homo jaati woni Bocar Alpha Ba hoto Bocar Alpha Ba jeeya hoɗum woni darndema e tabital pulaku bisimilla maɗa eyyi ko adi foof mi salminima an ceerno Bory Diallo e kadi mi salmini kala yeeɓiyanke ganniɗo yeeɓoyde ayaw ngo ganniɗen wadde ngo kadi minen beltaniɓe ko kamɓe goni enen goni kamɓe sikke wala enen foof ken gotum fandare wotere ɗemgal gotal jikku goto jaam goto Allah waɗanen jaam
ya rabbal alamin salminani wondu du kadi ko faadi e kala joginoɗo miijo moƴƴo labango ngo hono mun ala dariɓe dadiɓe wiɓe ma Pinal TV wooda ha wawi wodde hande tampereji kewɗi haalullaji kewɗi dugoji kawral pijirleji e jaleɗe e foof mbaɗi hen ha yetti hande ɗo yettiɗo ñaguima Allah kadi yo Allah junnu golle ɗe amin kono neɗɗo baɗɗo hen mbuɗu mum gootu jejjiɗɗo e dewtidiɗo hen e neɗɗo baɗɗo hen anniya moƴƴo e yimɓe waɗɓe hen hundeji kewɗi yo Pinal TV wood walla wona hay Pinal TV yo téléji goot tawa eɗen mbawi haalde hen fina tawa men eɗen mbawi wadde hen hundeji men foof ko beela ɗen vraiment kamɓe foof ɓe calminama ɓe juurama so goɗɗo ari waɗi télé hono oɗo waɗi télé nanduɗo e makko ko wayno hono no makko ni o wona concurrent Pinal TV walla téléji fulɓe goɗɗi ɗi hande hay télé goto watta télé goɗɗo concurrencé téléji ɗi hande koɗe téléji poɗɗi wallodirde ɗi jogo fandare wootere ɗi nawa hunde nde nokkuji goɗɗi ɓe pamani ɓe noon ne mbawi famde soko enen en mbaɗi radio gone haala pular goɗɗo waɗi radio haala pular ɓe mbiya radio ji ɗi gaari wadde concurrencé goɗo ari wadde concurrencé goɗo no ɗi gaari ko wallodir wona ɗum woni immade men eyyi hande en cuwa yettuɗon mi en ñaguima Allah nde Allah wallata men jehen ha jottoɗen ɗon jehen ha ɓennen ɗon sanne par ce que hande o pulagu ngu ene mawnani téléji go joga ko sanne somi fayitani peut être ko téléji ɗiɗi min ɗi gandumi gonɗe satellite kayɗe jammine kala pular no fewi e premier ko Pinal TV walla télé fulɓe Africa onnen kadi ne satellite ene moƴƴa taw goɗɗi ne gooti koɗo ɓurani andude hayso won goɗɗi ɗi gandumi tigui nokkuji goɗɗi ɓe mais tawan inne kala haalullaji kewɗi ko wona pular donc wadde téléji ɗi e radio ji ɗi foof vraiment fodde mabɓe ɓe mbaɗi et puis contrat al hakkude men pelle pulagu ɗe haaloɓe pulagu daraniɓe pulagu ɓe enen foof ken gotum ken neɗɗo goto ko fandare wootere joguiɗen ko anniya goto joguiɗen hay goto wata yiiru goɗɗo o oɗo ko bonnanoɗo kam an ko jejjiɗɗa wadde ko goɗɗo ne wawi arde waɗa peut être somi wiɓe rewɗo mbiɗa wawi walde haalde ɗo peut être alam bisimilla e joni Bocar Alpha Ba hoto jeyɗa e leydi meɗen Mali ndi eyyi min suka wi to jeeyami ko Kolomina jaati Kolomina noon an hoorema mi anda sa yi Kolomina waɗi ko penɗe mataw katane walla darde katane wuuro manggo ngo ene banggue ne wiye Saare ɓe mbiya ɗum Kolomina Saare minen ɗo amen ɗo ne wiye Kolomina Sinthiou Semme walla Kolomina Gurel Karta ko ɗeɗo penɗe Kolomina daari somi wi miɗe sifanoma Kolomina no gandirɗa ni kala ɗo jiiɗa fulɓe aynaɓe ɓe eɓe jiiɗi woɗɗitade wuuro manggo ngo seeɗa ɓe jooño dow seeɗa duko mum nan e duke kono ñande foof ko noon no woori ko woni ñooro ko ɗum woni masina ko woni masina ko ɗum woni nokkuji goɗɗi Kolomina laamu ñooro woni ko Bocar Alpha Ba jeeya e bandiraɓe tedduɓe on fof Bocar Alpha Ba salmini on ko woni murado haala makko ka fou e so télévision ji temedere keeɓa banggal télévision ji fulɓe fou yo faɗo dow faɗo ɓeydantowde tan leyɗata fay goto foɗodirta e goɗɗo hakkude e maɓɓe e goɗɗo kase ɗum ɗon woni hono murado haala ka Bocar Alpha Ba ila hende natuɗa tabital pulagu eyyi tabital pulagu naatimi ɗum ko manda ɓennuɗo o joni noon alhamdulillah ngol ɗo kadi mataw mi natti hen donc darde hen gonɗa e tabital pulagu hande gonmi ko hakkude pelle goɗɗe ɗe gona pelle tabital e fedde tabital mawde nde a daraniɗo hakkude fedde tabital kañum e pelle goɗɗe baale goɗɗe golliɗoje e tabital Mali e caggal Mali fof Mali non caggal Mali kadi ne woodi ɗum ɗo mum jagorgal mum banggue famminike sanne bandiraɓe tedduɓe en paami e Bocar Alpha Ba kanko darde makko nde ana mawni sanne sanne e pulako o de joni noon so tawama o babajo ko fulɓe mbi ko fayi so tawama wojere laatike gañoma jaadira mbiya noppi muɗum ɗi ka ana juuti darde makko nde ana mawni leñol ngol sanne sanne jidde du leñol ngol fina no aduna goduɗo hande o wallay omo wañi leñol ngol ɓuuri sanne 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 ɗum ɗon en fiyen seeɗa en ɗum de e jooɗo jooɗiɗen no joni ɗo sembe makko mawɗo woni oɗo ay ɗum ne yo Allah faabu fa hande e Bocar toɓɓere meɗen hande nde ɗengal fulfulde ɗengal meɗen pular ɗengal meɗen pular ngal hono fulɓe jaati jogori ɗengal pular ngal ley galleji maɓɓe
ley batirɗe maɓɓe e dow beddaji Mali e caggal Mali hono ɓe jogori ɗengal ngal ɗengal Pulaar ngal wiyama ɗengal joguingal ngeeƴu jaajungal du fasanne sa a limi ɗenɗe Afrique ɗe so Pulaar laataki ɗiɗaɓo latto tataɓo ɗen le jaajuɗe gonɗe ley runde Afrique nde hay hono fulɓe ɓe jaati jogori ɗengal muɓɓe ngal a neɗɗo noon jiiliɗo annduɗo fulɓe ɓe jaaɗo e nokkuje ɗe fof e leyɗe ɗe fof bisimilla ma eyi dañan ko baylita mi halma hay seeɗa mbiɗa wonde yaajgol jeddi ngala hen ɗemgal Pulaar ene ɓuuri ɗemgal fof gongal e nder Afrique yaaj hay ko wona Afrique nokkuji kewɗi leydi hono maggal yaajji ala heddi ɓurgo hewgol haalede ɗum kay ene wawi wiyede ko ɗiɗaɓal walla ne wawi wiyede ko tataɓal walla ne wawi wiyede ko garanal kono to banggal yaajgal koye ɗum jeddi ngala hen ko kangal tan bawgal wonde leyɗele kewɗe cirtuɗe ɗum gay jeddi ngala hen eyyi ko wona ɗum ko sa namnima holno Pulaar wayi e nder Mali e caggal Mali ene tiiɗi haalde e par ce que no waye Mali ni sa ƴeemi tawata wona noon wayi Murtani peut être min mbiɗa yiiɗi addorade hundeji am fof Murtani walla ko wayi hono noon Mali no wayni ko hunde hulɓinide hersinide hamnide seknide ha saaji e sawɗa jogui ngeeƴu ɓernde aɗa miijo wonde yumma e bamma gaccima caggal mum aɗa foti dañde ko naftuɗaɓe ko naftataɓe ko fof kadi ko ɗemgal ngal kanɗa jogade e fina tawa o e diina mun o sa yii no ɗum yarata ni ene mettuma ley Mali ɗo e ley Mali ɗo Allahu akbar ayi sa yii no yarata hayso woni won golle mawɗe mbaɗaɗe ɗo Mali ɗo masinankoɓe mbiyata ñakkude kono mbiɗa andi ñakkude o wona masinankoɓe jeeyi ɗum ko fulɓe jeeyi par ce que mbiɗa andi sa wini ñakkude hande ko 90% fulɓe fof mbiyata ko ene ñakki ley temedere fof capanɗe jeenayyi temedere fof capanɗe jeenayyi ene ñakki ɗo Mali ɗo kono won golluɓe tigui won yimɓe men nam mawɓe dariɓe ɗo en nam tigui golluɓe golle mawɗe e kadi ne woodi woɓɓe e kadi golluɓe golle mawɗe ha ko jibinte ko fof sa ƴeewi ko ngol gueɗel gotol woni ko jibina ha jibini télé Pinal ha jibini tabital radio tabital Pulago ha wawi yaltinde hen Boori Diallo ha wawi yaltinde hen Bocar walla ha wawi yaltinde hen Abdoulaye Dicko walla ha wawi yaltinde woɓɓe donc ɓen wonko ɓe golle Mali sinno wonano ɗum hande ene moƴƴa hande Boori Diallo taw ɓiyum tawetake ne haala Pulaar tawande mi anda peut être min mi heeɓino fartange gila mi jogaki Pinal hay hunde hakkillam tan woni koye leñol he mbiɗa miccito nden mbiɗa yaare à peu près duuɓi 12 mbiɗa jogui radio mbiɗa hetto radio Murtani eɓe kaala fulɓe giwiɗo on sango mi wawa jogade Pinal par ce que mi yiyani ni Pinal gongal so wona tan ko gonmi ko gaynaka e goɗɗum kono gila nden ɗum Allah loowi e am ɗum hano Allah waɗata jaami nokkuji goɗɗi so mbiyeɗe ndewɗon en goɗɗan o salli kono ɗo Mali ɗo hande wonko dartini ko wonno ko wonde kay kaɗa haala tan bamarankore ko nden gonɗa dimo ko nden gonɗa neɗɗo joɗɗo ko nden gonɗa goɗɗum wonko dartini yeru e galleji takkodirɓe e yimɓe ɓe mbimami ɓeɗo hen finɓe tan pinani tan gandanɗa hoore ma ɗemgal kay koma haale tan kala ɗemgal ngal haalaka koko mayere so ngal maayi leñol ngol mayan majja muta e kala ko maayi ɓuuri bonde ko leñol so leñol ma sa wari ɗumen nam tan o wurtinoyo ngal leñol gongol nokku goɗɗo ɓeydagol leñol an leñol ma ngol usto Allahu akbar bo a wawa wiide leñol gongol ko gañoma kono mo poɗodirtani wiye an ɓuuri min ɓuuri an ɓuuri soko an ɓeydima e mum noon ko kañum ɓeydoto an o gustoɗa so an ustima noon kadi a ari kadi aɗa wiya hoore ma wonde minen ɓuuri kaari en walla aɗa yiwa leñol kiɓɓol ngol jantoyɗa ngol jibinanɗa ngol balluɗa ko hunde hersinide e kadi ɓe gara ɓe jooɗo ɓe mbiya pullo ɓuuri neɗɗo fof ƴoƴƴa ƴoƴƴo mo laamotako ƴoƴƴo mo ardotako hayso wiyama yo ardo jaɓata ƴoƴƴo mo famata ko wona e arde so famminama famata ƴoƴƴo mo wawa tan janggude mo wawa rendinde leñol mum na ene fooɗano kinɗago en ene fooɗano
ɓurde leydi ko miɗo wowi haalde ɗumen nam sa wiyama masina fulɓe ko pular haalete toon sikki wala ñooro ko pular haalete toon nokkuji goɗɗi ko nokkuji fulɓe non hay goto mo jeeya ɗemgal ngal ko ɗemgal men enen potodire maggal sikki ko moƴƴito mon to ko fulɓe fof ndendi jeeyi ko bonito mon to ko fulɓe fof ndendi jeeyi ko boni ko ko bonito mon to ko gacce ɓame ko moƴƴito amen ga ko minen ko moƴƴito mon to ko min ɓama min kutoro joni mi haalnino ñakkude sa wi ñoranke e manki hono wiyete peut-être ɓe gandani ɓe mbawi widema tan ko manki wadde sa waɗi duuɓi sappo duuɓi nogas aɗa hutoro manki a ari ga tawinata sa ɓiɗɗina gari tawi manki o kutotoɗa ko masinankoɗa haalata ko fulɓe wadda hiɓiɗo nanguɗa donc hono ɗin hundeji ɗi goodi to banggal Mali ɗo ene golle mbaɗama seeɗa samori seeɗa kono ha hande ene continue ñande foof galleji ɓurɗi mawnude ɗin foof ɓuuri wawde mayde mi suusa hokkude yere wuuro amen mi haala kono ɓe kalanmi ɓe so ɓen nani eɓe gandi ko kalmi koko noon no woori won minen wuuro amen hoore mum no galleji ɓurɗi mawnude ɗi ko toon pular ɓuuri mayirde hay so woodi toon fof pular ne ɓuuri majjude toon ɓuuri mayirde hay so woodi kadi e golle seeɗa mbaɗaɗe ɗe mi yii galleji mawɗi ɓiɓɓe dowɓe fof nonata pular ɓurɓe wonde less ɓe ɓen ɓuuri nande pular hay min hooram somi fayitani nder gallamen to joni sukaɓe mawɓe ɓen ɓuuri nande pular hakkudeɓe ɓe ɓen camti seeɗa wonɓe less ɓe kadi ɓuuri wawde manda sa faami no kalirami wadde ko ɗum ɗo Mali ɗo ko ni hunde nde way ene hunde nde ne hulɓini ene hersini ene hamdi e sike jeeyi leyɗele ɗe no mbimami ni haaldude leyɗele ɗe ciiɗi par ce que sifaji ɗi ne certi yeru sa yeehi Murtani ɓiyam haal pular ɗum ala toon joni kay ko heddi ko koddiɗam haal pular kono ɓiyam haal pular ala toon mbiɗo wowi haalde ɗum e kadi mandami haalan ha diwto ñande fof mbiɗa haala ɗum yimɓene nana peut être mandami haalan ha diwto wadde mi manda ko batte mi janggani ko mi artan ko kalannomi ko Murtani ko toon Allah waɗi pinal pulago hay hande huneji kewɗi ko kutortoɗen e pulago ko wayno laamorgal joni an joni sa wiyama ɗo ya wino ministre wiyete peut être anda sa wiyama ɗo nam joni no député wiyete peut être anda sikki wala anani de mais sa Murtani naaɓe sowon kaala ɗum hay ƴamƴata koni hay neɗɗo mo janggani mo ne famɗi mo wiyata binde ni pular kono haymo janggani tawan eɓe mbawi ana andi no ministre wiyete ene andi no wona diwan jimi wiide no commune walla ko way hono noon somi haale tubakore hen tawa eɓe gandi no wirete tawa tampani ni wadde hande o kala garɗo wi ene gollana pulago ene haala pular laaɓɗo force ɓamane mabɓe anani ɗum ko Murtani e Sénégal joni min hakkillam peut être ko Murtani addi gandal ngal noppinal ngal law kono Sénégal waɗi kañumne kadi anduɓe min horam mi yeehi mi hawri e ceerno men ceerno si eɓe mbiyama o ceerno Dako Paalel jaltinɗo deftere hiisa towka dowrowa kadi yaltini dow mum ñande mum min jeytode nam eɓe mbaɗa lancement deftere nde walla mi andaka no wirete e tubakore he ni no woori kay joni fof eɓe kolla yimɓe deftere nde mi yii Sénégal naaɓe woɓɓe ne mbaɗa ɗon gande e pular ɗo Mali ɗo ko ɗum woni ko ñakki men ɗum woni ko ñakki ɗum woni ko ñakki Mali entiére mi yiyani mi yii ni Abdoul Aziz ko jannguɗo mo janggi pular mi yii peut être docteur oɗo manda ko professeur gonɗo e tabital pular gone janggi pular kono ko jiimi eɓe mbaɗa toon e gande mabɓe walla gande kamɓe koye mabɓe ɓe kalmi inde mum ɗe gande ɗe ɓe jogui français ɗe hay sa waɗi ko mandana wiide ɓe ngala gandal ngal ɓe mbawi yaltinde gandal ngal taw koye pular e nder pular o mais to Sénégal to mi yii eɓe jaltina toon gande ɗe ko gande payodinde et puis kadi defte fof ɓurɗe hewde e pular ko Sénégal naaɓe e Murtani naaɓe pewni peut être min mbiyami ko Sénégal to ɓuuri hewde defte par ce que arrête de toon arrête kadi ko tubakoɓe mbaɗi ɗum financé ha mbawi mawnude ɗum hande duuɓi no foti nde mbayrannomi defte ɓurɗe yeeyede e nder Afrique tawa wona ɗemɗe goɗɗe ko ɗemɗe Afrique pular ɓuuri wowde wonde premier mais anda saka yeehi Hawsa to walla Swahili kono enen heddiɓe ɓe kay soko a yeeyi ɗo enem deftere bambarankoje sappo a yeeyat capantati pular sa yeeyi joyi wolof a yeeyat capantati pular sa yeeyi ceɗɗe kadi ko hono noon donc wadde toon pinal ngal woni siken kaali haala Sénégal e Murtani sanne et puis kadi Murtani mi anda ko caɗele ɗe
baɗɗe toon ɗe waɗi ɗum kamɓe kadi ɓe jiiɗi fulɓe fof ɓe jiiɗi fulɓe fof mais soko kadi to banggal yidde fulɓe ɓe fof e hakkillam min kadi ɓuuri yidde fulɓe fof kadi ko fulɓe hirnague no annene fuɗnague fulɓe fulnague eyyi fulɓe fulnague joni par exemple pullo Cameroun pullo Tchad pullo Central Afrique pullo Nigéria ɓeɗo ɓuuri yidde fulɓe fof ɓeɗo ɓuuri min kay hakkillam miɗe sikki tan ɓeɗo ɓuuri yidde fulɓe fof par ce que ɓeɗo tan ɓuuri yawde natude pullo walla yima ka pullo tan teeta haaldude e mani surtout so yima ka pullo hirnague so yima ka pullo hirnague tan weltoto saago mum tan ko yo haaldema min woɓɓe min joldino e avion ɓamde ɗaynam Abuja yaade Yola feccere avion o fof ko Cameroun naɓe kono nde natmi avion e tan jiiɗo kam fof ɓe gandi min ni maɓɓe min gona comci amen ɗi gona gotum ɓe gandi kay min koɓe pullo ko hirnague jeeyami ko haɓe kalde am feccere maɓɓe fof gonti ko sehliraɓam ɗon ɗon batte min komi pullo hirnague o wadde to banggal to nenam yidgol to nam tan yawde tan wadde tan yiide pullo tan welto haalda e mum ko kamɓe ene andi peut être wonno woodi kadi fulɓe ɓurɓe fof weñade fulɓe hayso haalgol gurdande tiiɗi kaɗa jogui namdal gongal jaas eyi haal nin nenno fulɓe heeɓe jiiɗa woni ɓurɓe fuu yawde jiiya pullo bandum tan anda wallay o ka pullo bandum tan e takko tawi fayi kañum ka jiiɗa pullo o jaati anda kañum e hoore mum yo pullo ɓen fulɓe do ana goduno bo ɗum ne woodi e ɗo mali ɗo seeɗa kono ɗum min e faamuya mom ɓen fulɓe ɓurɓe wawde weñade yimɓe fof kay siken kaali ha labti min e hakkillam ko pullo guine e hakkillam de joni noon fulɓe guine ɓe jaafono kamen kamɓe du ɓe jogui hande guendiyankagal eɓe jogui pinal jeeyangal e ɓurgal mawnude e pine fulɓe par ce que joni en kaalino mbiɗen murtanine haalgol ɓiyam haal pular ala toon sanne e kadi kadi ɓe jogui pinal ngal ne mawni eɓe jogui hundeji ɗi fof ɓe mbaɗi jangde pular no fewi kono sa wiyama holto pular ɓuuri haalede e nder fulɓe e nder aduna Allah o foof pular ɓuuri haalede ko Cameroun Cameroun joni tan jiyata ɗo enam leƴƴi 5-6 yimɓe munen ne jeyata kamɓe fof ɓe kalata ko pular tawi ɓe gona fay fulɓe ɓe jaa taɓe gona fulɓe ni taɓe gona fulɓe ɗum ko guitam jiirumi mi darani ɗum no kolde ko guitam jiirumi taɓe gona fulɓe ni tawi ɓe gondi tan eɓe jaaha mi yii ɗum plusieurs fois mi wona neɗɗo ni jaaɗo ha naati nder Cameroun kono mi yeehi ha 4 hakkudam e Cameroun kono wona toon en nam min jiimi ɗum en nam ko Saudia en jiimi ɗum ko Dubai en jiimi ɗum en nam ko hay e nder avion ngaji he kanum e nokkuji kewɗi mi yiyat tigui yimɓe tan ɓeeɗo kay ɓeni hay goto wona mabɓe pullo kono ko pular ɓe kaldata e Cameroun to so iwi français ɗemgal ɓurgal haalede toon ko pular anani bon et puis kadi hedde nord Cameroun o banggue sahal Cameroun o toon kay naɗɗo toon fof nanan pular sa yiiɗi gona tubak sa yiiɗi gona ko mbawɗa wonde foof ananan pular mais hay nder capital uji ɗiɗi foof ɗemgal kay ɓurgal haalede toon ko pular so iwi toon noon ko Guinée e Guinée kadi kamɓe kadi eɓe jogui pinal hande oɗo ɗo jareteɗen ɗo en nam pinal ngal ɓe jogui to banggal pulago to en nam kamɓe kadi ɓuuri foof yeru joni sa naati ɗo e YouTube walla sa naati ɗo e Facebook walla sa naati ɗo en nam e TikTok aɗa wawi ñallude darde hundeji guinenaɓe ko pullo jaɓata wadde tawa ɓe mbaɗa ɗum kadi ko pinal bo eppi kadi aɗa andi ɗum ene jeeya ko ɓuuri wawde rende sukaɓe ɓe par ce que joni kamɓe kala ko tubaka ne waɗa kala ɓornugal ngal tubaka waɗata enen eɗen mbiya ko ɓornugal bongal eɓe mbaɗa ko mamugal eɓe jogui kasetaji mabɓe mago haawi dat eɓe jogui radio ji internet haawi dat eɓe jogui radio ji ni mbiɗa andi eɓe jogui toon radio ji pular potten gollen mais haalata pular no fewi peut être ko famminike sanne Bocar Alpha Ba en paami sanne e bandiraɓe hono no fulfulde nde worri e nokkuji ɗe fof aɗa andi ɗo leydi meɗen Mali ɗo minen nde min pinata nde mofti minen ley crédit min pini ka mofti e hoore muɗum fulfulde tan haalete yimɓe fof hawruɓe so nanodirta fof fulfulde kalato ka hande le leydi meɗen ndi ka fulfulde nde ene daara majjude e ley masina o ka so wona pullo fay goto a hawrata kaalo fulfulde
ko mbiɗa ko min horom mi yi jibinaɗo mofti pullo ñoranke jibinaɗo mofti mo nanata pular ɗum ko guitam jiirumi et puis wona joni jiimi ɗo ko jiimi ɗum no ɓuura duuɓi 15 walla hedde o nanata pular ko mofti o jibina ɗum woni ko hayni ko ñoranke tana minen kandi min pinata nde on fuu wala non hay hande yeteɗo ley laamu mofti o iwata mo nanata fulfulde hay hande min miɗo wondi toon yimɓe tigi ɓe gollidanmi moftinkoɓe gona fulɓe ɓe kaala pular hono kalirtani sikki wala ɗum ne hay hande ne woodi no wori kono ko mbiɗa ɗo Mali ɗo hande Mali minen samode minen mi jibintede e to ñoroto en min mi woni toon en duuɓi 16 hay konngol gotol mi nanta e bamarankore hay pef mi nanata mais hande sukaɓe amen ha nder galleji amen batti haalde bamarankore nde ha nder galleji amen ɗum ko nokkam ɗi narami et puis kadi ɓe jogui pular bonɗo moɓe jaade dinta e bamarankore nde on hande min yi watti haalede ha nder ñooro ha nder galleji mabɓe pular joni yeruɗo enam joni soko ɓe mbiya ɓe kaala pular o ɓe mbiya ɓe ɓamira pular o hono no bamarankore ni bamarankore jurmita ɗum non bamarankore jogui ko jofande wotere sa fawi wiide faɗo mbiyata ko ngo faɗo e bamarankore sa fawi wiide wutte mbiyata ko ngo wutte sa fawi wiide noppi mbiyata ko ngo noppi bon e pular noon an hoorema no gandirɗa ni joforde mum ene keewi guila garɗa foof sa ari a wi saɗa wiya faɗo kay a wiyata ngo faɗo nda wiyata ndu faɗo so walla wiyata nofuru kay ngo nofuru donc forcément pirta ɗumen nam donc ɗum ene jeeya eko ɓuuri tinnude pular mais hande ɗo e duuɓi seeɗa e nder Mali ma yiɓe cammina joforde ɗe foof ɓe lelndira pular lelgo bamarankore lelinde sa teskitima pular o waylo mum o foof ko koddigal ngal waylata ɗum sa yi hande Guinée sa wi goɗɗo jeere wiyatema wona jeere wiyata ko marché anani marché bon so jomum ne wima ko marché kanko hoore makko mo nana France bon aɗa andi kay kanko ko haali ko fewani bon so neɗɗo yeehi onon to monnato en nam joni e hay so woodi fulɓe ndi galana ɗum inde no feewi a nananto ɓe mbiya min mbiɗa yaha ñeguere kay nanowo bamarankore en andi ñeguere kay ɗum bamarankore ko bamarankore hay so woodi joni minen min mbiyan tarodde mais tarodde ko sowore mais eɗen woodi fulɓe caat wiyoɓe felwirdu noon ɗum ene wawi wonde pular tigui ɗum woni telnu suudu telnu ko neɗɗo teltata e hoore muɗum ene waɗi ko woni hen kalata e felwirdu ha heewi e sanne ko pamminta ɗo calmini hen en nammo Ousmane Thiat haalani men no ɗumen nammo hundeji kewɗi e fulfulde ɗi yimɓe kalata e pulal tawa galana ɗum ga en nam no fewirta fo Fouta walla to Masina mais tawa kamɓe ɓe jogini ɗumen nam to noon hunde nde way e fande meɗen yettade e landugal men e gongal aɗa andi e fulfulde nde joni e yimɓe hewɓe sowore nde bonni gonga fulfulde nde très bien fulɓe ene keewi sowore kulle ɗe fuu ɓe coowi fa hono ko sowa ko laati gonga haala ka ɗo ko kalɗa ɗo ko ɗo min hooram kay mi ƴeewi ɗumen nam hande ɗo jareteɗen ɗo ala fof ko wawi daynude ɗum so wona yimɓe ɓe mbaɗa murtere nde ko hoɗum ko famminde yimɓe ɓe haaldan e pullo Masina mbiya ɗumen nam ɓandu wiya ƴettima mbiya ɓaawo wiya ƴetti no ɓaawo ko daaba jogui ɓaawo ala fof ko jogui ɓaawo e aduna he sana daaba joni heddi ko hayso neɗɗo ne jogui ko nande mum ɗum ne jogui inde mum e kadi soka yaari to foti to min miɗa wawi haalandem ha paama ɗo henno yarata ni hayso haalde ɗum ene tiiɗi mais ɓaawo ko daaba mais ɓandu koko ɓadima eyi joni so wiyama joni ɓaawo so wiyama a ƴattima joni tawi ɓaawo ngo jaati yo sowore noon e ko sowore mais sowore nde ɓaawo ko nagge tan jogui ɗum walla daaba famille eyyi mais joni wona noon to sowore to eɗen kaani haalde toon no feewi hayso an mataw wonto jiɗɗa to cowoje to kadi teskitima joni no mbiɗen ni woɓɓe mbiyata woɓɓe jaɓata wiyede ɓandu woɓɓe mbiyata jaɓata wiyede tergal hoko woni tergal an namnimi kay aɗa andi ko woni tergal ɗum ni minen kam en andi tergal ɓandu ndi woni tergal non ɓandu wona tergal ko tergal soka waɗiɗani ɗum ferondu anda so caméra ni huccendani ferondu ɗum ɗo ko tergal ko dendagal terɗe ɗe dendata gona ɓandu ɗum ɗon firtata e pulaar koko ɓadima koto ɓandu serte ma hay nokku sertade ɓandu ɗu koko ɓadima par ce que ɗum ɗo mais ko tergal noon ko ɗum ɗo donc wona hundeji ɗi ko cowoje ɗe no mbireten ni woni ƴettede woɓɓe a susa wirde ɗumen nam
caggal ani ndu sowor muɗum nde ɗum fof woɓɓe suusa wiide keeci suusa caggal ko caggal tigi wiyete keeci ko keeci wiyete joni on koɓe mbiyata caggal ko ene jogii inde mum keeci kika e kini ko ɗo ɗum ɗo kamɓe ga joni ko cowoje ɗe bonnata mais hoto caɗele ɗe ɓuuri wonde caɗele ɗe ɓuuri wonde ko fulɓe ɓe paama wiwoɓe wonde ala minen gacciri amin noon ɓe minen min mbawa ittude mon noon min mbawa wadde monno noon mais pular wiyoɓe minen ka ni min mbiya ni min mbiyata no mbiyatonno ni soko woni gonga ko ɗum woni pular so wona gonga noon on kaali kono wona pular sikki et puis kadi wata e pullo goto waɗa hakkille mum ene serte goɗɗo pullo fof goto ko pullo andata ɗemgal ngal goto ko ɗemgal ngal ko gotum leñol ngol ko gotum ɗemgal ngal ko gotum leñol ngol ko gotum hay hunde en certani heddi eɗen jogui noon hono no mbiruɗen no terɗe ni ɗum ɗo ni pular ne jogui terɗe ɗe won belɗe haalde ko wayno siken kaali joni terɗe gollal pulagu ɗe en kaali ñeñɓe joyo e rimɓe joyo dimajo e gawlo wona 12 anani de ɗum woni hankkadi nena joguima pinal aduna Allah foof a tawan toon remoɓe a tawan toon aynaɓe a tawan toon mahoɓe a tawan toon foof pinal aduna Allah ngal foof wadde hay hunde serdani men kala ko mbaɗaten toon ko jiiɓi holko haɗi men no famdu janngude pular so janggi pular noon jaɓen famrude jaɓa accude ko ma ko fewani ko min mi jaɓa accude ko am ko fewani ko enen fof garten ko feewi ko binden dictionnaire tawa dictionnaire o ennan ko saggitorde tawa yimɓeɓe fof ne mbawi saggitade e mayre tawa kay ndeɗo ko saggitorde hawrade jomen hakkillaji joƴƴini mbaɗi peut être ni wonɓe golle mum peut être aran waɗoya ko mbimami Nigéria ko Nigéria to joni goɗɗo yeyi to jangguinoɗo men wiye Fara Sillat Ka nde yettinde ko mbimi kamɓe ɓuuri yawde jaɓande yimɓe nde soɓe gari ɓe mbiyani o wiya est ce que onon oɗon mbiyani wiya ha miɗen mbiya wiya onon oɗon paama ɗum mbiya ha miɗen paama wadde ɓamen ɗum ɓayde miɗen ko hirnage min goni miɗen paama ɗum onon oɗon funnage onon foof kadi ko haala ko oɗon paama ɗum ɗo kam ne yaade pular ɗum ɗo kalɗon noon mi anda kamɓe fof ɓe jaɓa ko wi ko ɓe ɓamiri noon ɓe bindiri noon no defte baɗɗe fayida defte bangal tan joni defte pular ɗe ɓe bindata toon de pour que ɓe bindaɗe taw koye pular ɗe binda ɓe bindaɗe taw koye pular ɗe binda mais pular o tawa yimɓeɓe fof ne mbawi famde joni taw ko haala Fouta ne faami Nigéria ne faami Tchad ne faami Centrafrique ne faami aɗa hewɓe paami peut être so machine ronkata famde par ce que macinankore e adama wara nde walla ha e hirnage to foof ko haala goto mais ne jogui tan masinankoɓe ɓooyi oɗo nokku ɓoyito jantoye hawsankoɓe jantoye leƴƴi goɗɗi wonko waylito hen seeɗa e pular kadi ɓaydi jangguitake ñande fof wonko waylitade mi yananima minen amen toon nene waylito ɗo du nene waylito sabu enen joni Bocar Alpha Ba jehen e landogal meɗen e ɗiɗaɓal ngal wakkati o ana yaaha sanne haala ka ni e ka weeli neɗɗo haɓataka saabi faami woni ko heɓete e ko kaltenno ɗo ko e joni fulade nde an e pular fulfulde meɗen nde ele leydi meɗen Mali ndi na e leyɗe goɗɗe ɗe jiileɗa e muɗum nde pular nde e fulfulde nde ɗum ɓeydoto ɗum na ɗum jarojum caggal say kam pular nde e fulfulde nde wadde mbiyata pulal tan ɓayde ko ɗum woni ko sellata ko bisimilla e so mbi fulfulde so mbi fulfulde ko keewal so mbi pular ko gootal ɗemgal ngal so mbi noon pular ɗum woni ɗemgal no siko mbi pular ɗum ko gooto pular ko gooto fulfulde ko heewɓe pulal noon woni ɗemgal ngal eyyi ɗum woni hay gandi pulal ngal ɓeydotogal nagal ɓuytotogal e leyɗe jiiliɗaɗe kañoɗe jeeyeɗa Mali ɗo ɗo Mali ɗo ko ngal ustotogal hayso woni joni siko mbi ko ngal ustotogal e aɗa andi yimɓe ustogol joni ne jogui sifaji e yimɓeɓe ñande foof koɓe jibinteɓe ɓe ɓeydo heewde ɓe gonduɗen ɓe bamba seɓɓe woɓɓe koko ganduɗen ñande foof koko ɓeydo heewde fulɓe ɓe kadi koko ɓeydo heewde mais keewal fulɓe ngal ne ɓeydo kono ɗengal ngal ustotoɓe ɓe ɗemgal ngal ene goodi ñande foof ɗenɗe goɗɗe ɗe ñamata ene ñamaɓe an hoore maɗa andi wonɗo enam joni e ɗo Sigasso ɗo ennam leñol foof ala ɗon potgol e fulɓe kono wuuro woto ala toon ennam haalawo pular wuuro woto mi yiyani min kay mi yirto Mali fof ɓuurmi yirlade ko Sigasso hay ñoroto jeeyami to ko Sigasso ɓuurmi yirlade wuuro woto mi yii galle kaalawo pular mi yii yimɓe haalaɓe pular kono wuuro gonden ko haala pular mi yiyani mi yii noon wuuro hiɓɓo yettetego Sangare walla yettetego Diaguité
walla gure kewɗe tawɗe fof ɗe jottete ko Diallo ɗum mi yiri ɗum guitam fay goto haalta hay goto kaalawo Pulaar Allah anani ɓe ñande fof ɓe ne jibina ene ɓeyda leñol jananol leñol mumen ene usto enen ne kadi ko jibinten ko enen koye men ne kadi ene woodi iwoɓe hen ɗum woni gure men nanoje Pulaar ɓe hay so woodi hande Allah wonde moƴƴo hono ko waɗi siga soko peut-être wonta wonte nder Mali mais enen jaati wonɓe ley ngalluje ɗe enen jaati fulɓe haaloɓe fulfulde nde wonɓe ley ngalluje ɓe e ley galleji meɗen ɗi fulfulde nde enen jaati jooɗiɓe ley nokkuje ɗeɓe a iwi Nioro min mi iwi Bandiagara en gari ɗo enen jaati ley galleji meɗen ley galleji men ɗi jaati won mbimami galle to ɓuuri bonirde to fof ɓe mayirta galleji ɓurɗi mawnude ɗi saji ko ɗi jaati gaccata Pulaar o par ce que galleji kanankoɓe wona galleji tan kanankoɓe galleji commerçant ji tigui ɓen ɓuuri resde rewɓe ha keewa jibina ha keewa maya ha laaɓa kanankoɓe commerçant e kanankoɓe waɗa tawi kanankoɓe min pamirnoɓe kanankoɓe ɓe ko ɗum ɗo laamunkoɓe ko kanan firtata ko kananke firtata kananke ɗum woni laamiɗo non kananke firtata ko yeesanke ko seɗɗe ceɗɗere kay sa wi kananke ko neɗɗo yeeso kana woni yeeso hoorejo eyyi bo hoorejo donc nena ɗum ceɗɗankore sa wi kananke tan ceɗɗankore lamde ceerno somi faydade somi faydade kay ayi nenno mi gotta wiide kanankoɓe mi wiya hono laamiɓe min laamɓe ni laamɓe joni ɗum tabital Pulaar ko wonko haali hen jaati ha darni ha gasi hoɗum ɓe kaali eyyi joni ɓe mbaɗi laamɗo laamiɗo ɓe mbaɗi hoorejo fedde ko hoorejo mais roi ko tubakoɓe mbiyata roi koko laamiɗo eyyi ɗum laamiɗo Adama laamiɗo Masina laamiɗo Nioro laamiɗo Fouta Toro laamiɗo Fouta Diallo très bien mais soko koto fedde noon wiyete ko hoorejo eyyi joni hoorejo tabital Pulaar hoorejo Pinal TV leydi o hono foti fulfulde haalete muɗum jaati e ley runde men e Afrique nde e runde men Afrique nde sa wiyaɗa haala holno foti leyɗe ɗe Pulaar haalete ina tiiɗi par ce que ñande fof a jogoto sikki ndiɗo leydi Pulaar haaletake hen yimɓe gara ha jiita tigui Pulaar nena haale e ndiɗo leydi so dokki yeru Gana yimɓe fof cikkanno ko fulɓe ngala Gana kono daka tawama Gana ne jogui fulɓe ha ene jogui laamiɓe mum sanne ha ene jogui laamiɓe mum bon eɗen gandi par exemple Soudan de Sud fulɓe tawama toon leydi gondi ɓeɗon ene mbaddanno mum mi yejjiti inde nde seeɗa Éthiopie e leydi ndi ɓe mbaddanno gondino toon inam ha toon foof fulɓe tawoyama toon Somali wona Somali mi yejjiti leydi wona Érythrée mo yejjiti tan accandam mi yejjiti hay ɗen min yaltino e Éthiopie ni haaɓe mbaddino ko juuti men ko sakkiti koɓe gaari ɓe kawriti toon foof fulɓe tawoyama toon yimɓe hewɓe mbiyata ko nogas e jeeɗiɗi nogas e jeetati mais mbiɗa wowi nande woɓɓe ne mbiya 49 bon woɓɓe kadi ne mbiya nogas e joyyi mais neɗɗo wawa haalde mais fulɓe Kenya fulɓe ngala Kenya fulɓe mi yiyani toon fulɓe haaloɓe Pulaar mi sikkani sokone toon kono mi yii Rwanda en Ouganda en fulɓe wiyeɓe komin ko fulɓa taw ɓe nanta Pulaar mi nani kadi woɓɓe ne mbiyaɓe koɓe fulɓe et puis kadi ɓe joganiɓe inde wonde tawa wona wiideɓe tan koɓe fulɓe so wayno joni woni Rwanda kañum e Rwanda en Ouganda yimɓe hewɓe ana mbiya ɓe fulɓe kay eyyi kamɓe koye mabɓe mbiya koye mabɓe soɓe gandi ka pullo ɓe mbiyan koye mabɓe koɓe fulɓe ɗum mi yiri guitam ɗum ko ɗo ennam tigui ɗo Bamako ɗo ennam kono mbiɗa sikki to ennam anda mbiyateɓe ko utu tutsi en ɓe tutsi walla utu e gotel e ko tutsi eyo tutsi wona utu tutsi en tutsi en ɓe Rwanda kañum Ouganda en ɓe kamɓe woni wiyeteɓe fulɓe ɓe yo kamɓe koye mabɓe ɗo wiyeɓe amen kamɓe koɓe fulɓe ɗum gay mi yiri ɗum guita gonduno e goɗɗo du eɓe nandi hen eɓe nandi du bon joni so kawi nandugol ngol hedde toon o yimɓe wonɓe toon joni Kenya en Éthiopie en Ouganda en Rwanda en Comore en ɓeɗo foof mi yi yimɓe mum neɗɗo fof mo jiiɗa ne jogui sifo pullo et puis kadi pullo sa wiyama pullo nandude e pullo kadi ɓalejo foof en nande e pullo fulɓe ne jooɗa ha mbayro jaam taw ko ɓaleɓe crime ene jooɗa gojja mbiya coye hayso jonata hono no tubako ni kono ne coofa gojja ene coofa ɓawla donc kala sifa neɗɗo no wayata pullo no wano ɗo ɓalejo ko on woni sifa pullo ala sifa
peut-être ɓuri heewde tan ko sifa ma taw an jiirata ni kinon to kon seeɗa waɗeɓe seeɗa kono ɓaleɓe kirinne toon sofɓe woɗeɓe coyne toon sofɓe yotɓen toon en hakkiliɓen toon wadde so wiyama holno pullo way kala no ɓalejo wayata ko noon pullo way so wiyama holko woni jikku pullo walla golle pullo ko golle fof golleteɗe e nder aduna o sike gaali bani e bakari tadi gondo den do sannede naten no or sujet nden don toɓɓere wara yan ñande wonde si Allah jaɓi hono pullo hani wurrude si heddo ya pullo ɗum ɗon wara yan si Allah tuuɗo jaɓi e joni an e ley yilar maɗa ndu e so bien a jiiliɗo leyɗe kewɗe wona Afrique tan Asie e Europe e ko nandi e muɗum fuu aɗa yaha a yeeyi fa leyɗe endu en e ko nandi e muɗum won fuu ɗo jaaɗa e ley leyɗe Asie ɗe ley avion ji ɗi diwdata yaade e warde ɗi si kawruɗa e banggal hono yimɓe haaloɓe fulfulde e ley avion ji ɗi ley hôtelaji mawɗi ɗi natotonna ɗi hono yiɓɓe ɗengal fulfulde ngal e yimɓe mawɓe aduna o yahoɓe warde hono no goroɗa ni aɗa hawra honoroɓe ma e ley nokkuje ɗe ay no ɗum gasata ni joni kay yiide kay fulɓe kay toon haaloɓe pulaar e hôtelaji e nokkuji kay ɗum gasata ni ɗum gasata mi meeɗi gotol miɗen jahanno ko Kenya wonno kay mi yejjitiɗo jahanno mi sikki tan tawata ko Chine mi jahanno min kawritoon nam Cameroun naaɓe hono no mbimami Cameroun naajo o telmaki nde wi kam de o welti kadi eɓe ɗuuɗon min jooɗi min jewta kamɓe Cameroun naaɓe eɓe keewi min komi goto miɗe weeli ɗemgal min jewti no feewi haw itti hunde goɗɗum rokki kam ɗum so mi wi miɗa haalama ɗum ko sappo siyel no mbaymi horsinde ngel min hooram so miɗa waɗa e maggel mbaɗanmi ngel ko jamɗe ɗe ɓuuri mi fof horsinde e gueletone nam ha hannde donc ɗum kay gasata henne ni won nokkuji keewi yimɓe gummimi yeru tan ñanden Allemagne wuro woto mi ari henne nam jaami restaurant miɗa darta ko ñamde julɓe Allemagne ƴo en nam garmi joni kamɓe ɓe nanata français ɓe nanata anglais ɓe nanata ko Allemagne min mi nanta hay konngol gotol e Allemagne bo kalami ɓe dartanmi koko ñaami miɗe sifanoɓe ko jinmi ko ɓalejo goɗɗo soyni kam toon en nam wi oɗo ne moƴƴa taw min miɗe nanodire makko ɗemgal ɓe mbi wadde ara haalde makko o ari o wayno kalno kam anglais ni bo o wi kam aɗa nana pulaar mbimi ko pulaar tan nanami o yawa armi walluma o holli kam ko jinmi ñamde ko fof o holli kam kamɓe juuɗa pulaar o mon kalɗo ni Allemagne co eyi ko gambinajo donc ɗum kay gasata ni aduna he ɗum ko gasata ni nenno fulɓe ɓe ana cari e aduna o eɓe kaala ɗengal maɓɓe ngal cari eɓe kaala aɗa hawra du hayɗo gona fulɓe min mi hawri hay endu en haalaɓe pulaar mi hawri e japonais ɗo jaati wonɓe jinnoɗe warde joni hono yimɓe jaati woɓɓe ɓe gana fulɓe ɓe est ce que ɗo jiya ɓen ana kaala fulfulde mi hawre e endunajo kaalawo pulaar mi hawre e japonais kaalawo pulaar endunajo o haala ɓe kaalata ko pulaar Guinée japonais o haalata ko pulaar Masen japonais o ko pulaar Masen o haalata e kadi mi yii e nokkuji Dubai en Chine en aɗa ara e nokkuji ɗo yimɓe ɓe garata no feewi ɗo en nam nde garɗa kalɗa pulaar Guinée fof aɗa yaawi hebde yimɓe heewɓe nanoɓe hay nanoɓe pulaar kay wawɓe yeeydemo hen wima ɗum ɗo ko jooli hay soko pulaar jilluɗo bamrankore eɓe kalanma no foti ɗum yeyete e pulaar wallay en paami sanne wakkati o woɗɗike sanne e bandiraɓe tedduɓe e ƴeewoɓe pinal feewe e ley yewtere meɗen bolagal Soudou Baba no mbiruɗen ni e Bocara Alpha Ba woni mo cilmininen toɓɓere meɗen nde kalten e muɗo hannde nde du yo toɓɓere noon banggal ɗengal meɗen fulfulde ngal hono jaati fulɓe ɓe jogori ɗengal muɓɓe ngal ley leydi Mali ndi ley Afrique fou runde nde fof ɗo fulɓe ɓe goni Centrafrique Cameroun fa yettade leydi Soudan hono jaati fulɓe ɓe jogori ɗengal muɓɓe ngal kako ɓurɗe fof sembinade muɗum neɗɗo ɗo anduɗa ɗo ni woni ɗo anduɗa kanko Bocara Alpha Ba o opérateur économique noon mawɗo e ley leydi meɗen ndi o yogadu e mawɓe pulako leydi meɗen ndi omo yaa e nokkuje ɗe fuu e leyɗe ɗe fof ayinno sikke wala ɗum saabi so nodduɗenmo ho sabi kanko o yii ko heewi e banggal pulako o omo yiɗi ɗum de sanne ɗum woni haaju makko wala haaju goɗɗo so wona banggal fulɓe ko ɓamtoto fulɓe tan woni haaju makko ɗum ne e Bocar wakkati o ka woɗɗike ɗum ka sikke fuu wala hen e joni hono fuu gatten fa ɗengal meɗen ngal heddo yaaja sabu ɗengal ngal ka en fi en paami e ley wakkatiji cekadiɗi ɗi min Mali tan woni ko andumi no leydi Mali ndi woni ni ɗenɗe goɗɗe ɗe surtout ɗengal babarankore ngal ɓanti ɗengal meɗen ngal faa yettike hande ka kaddi sabu mine to amen to nden neɗɗo wuran toon faa maaya toon nanata ɗengal bamarankore ngal fes bamaranke wala to amen to ɗengal bamarankore haalatake toon wattake goɗɗum
wona gañande fewde e bamarankoɓe ɓeede ɗengal ngal woni daarowal jaalade ɗengal fulfulde ngal sabi minen yimɓe min koddiɓe fof ana nana ɗengal fulfulde ngal ka minen hewɓe amen nanata ɗenɗe maɓɓe ɗe saabe ɗengal fulfulde ngal jaalino hande hawruɓe fuu ɗengal bamarankore ngal kalta laamu mofti to fa yeeso mum yimɓe ɗiɗon fof hawruɓe nden yimɓe ɗiɗon fof hawruɓe so on nanodirta ɗengal fulfulde ngal kalto hande hawruɓe fof so nanodirta bamarankore nde kalta hono gatten fa ɗengal men ngal heddo bon no mbaɗeten fof d' abord ko andude holko woodi so ken gandi hoko woodi ko woni pewjen peeje ɗe ko ɓamtugol ɗemgal bamarankore ngol ko jawdi ma jawdam jawdi ɓi malien no fof rendina ene ɓamtire ɗemgal bamarankore so gouvernement noon kala ko ɓamti ɓamtoto anani holko wawi hadde ɗum en ko yimɓeɓe d' abord finde famde andude goto fof ne jogui yumma e baaba yummo ne bamum nane jogui ɗemgal jiiɗa ɗemgal ngal guila e sukaɓe ha e mawɓe mais ko mawɓeɓe paamata pammina sukaɓe ɓe so mawɓeɓe paamani ni saka pammina sukaɓe ɓe mawɓeɓe ne daari ɗon ne poɓɓa ne mbiya wonde minen ɓuuri et puis kadi mbiya wonde an aɗa wayno bamaranke ni taw bamaranke o noon ko kanum laamima guila laamu fulɓe anani kanumɗe ɗengal maɗa ngal sukaɓe ɗemgal maɗa fof kalta donc on noon ko ɗum woni ko pirteten ganden kay e gona ƴoƴɓe tafo gonen finɓe gonen famɓe hankadinna gonen no julɓe jaɓenno janggude ko jangguete e leydi ndi ko jaadene aduna o sen jaade aduna o potodiren e yimɓeɓe mbasen ñingde hay goto e leƴƴi ɗi ko ñimmore nde ñingeten ɓeɗe ñingtuɗen koye men ganden ko mbaɗaɗen ko caltoɗen en piyata neɗɗo en jannata neɗɗo a watti haalde ɗemgal ma a watti haalade sukaɓe ma aɗa nana bamarankore ko ngaalu aɗa nana ceɗɗe ko ngaalu aɗa nana français ko ngaalu daña ko ɓeydorde a daña ko naftuma ñande haajuma woni hen mais tawa accaɗe ɗemgal ma ko ɗum tan woni gon ɗo tawi aɗa nana tawi aɗa pular tan kalta ɓiɓɓe maɗa ɓe eyyi aɗa nana mais hande ko ɓuuri hewde fof ley nokkuje ɗe a tawan mawɗo an nana fulfulde nde haalta ka ɓiɓɓe ɓe ɗengal gongal kalta aɗa anda ko ɓuuri hen jalnade jalluɓe ɓe nam joni soko ɓiɓɓe ɓe gacca pular o ɓe mbiyata ko kamɓe ɓe kalanta ɓen bamarankoɗe ɓe kalana ɓen français ayyo soɓe kalani ɓen no français o noon so yimɓe tawa kaɓe kalana ɗum en nam gongol goɗɗum ɗum mais ngal maɓɓe ngal kay ngal memetake ngal kam memetake kamɓe mawɓe ɗiɗon ɓe kamɓe mawɓe ɗiɗo tan ɓe kaala hay kamɓe soɓe kaali no fewi pour que so jomum no yiiɗi gonɗaɗe haalata ko français ji ɓutti minen somin kaali français ji amen ñolɗiɗi ɓe gona e jalde amen minen noon soɓe jaali amen ɗum jalno amen miɗen mbawi ɗemgal amen ngal min tawri yummiraɓe amen babiraɓe amen min janggani france min jahani france kono bamko ɗo hennan min mawni hol fof no min mbawirta wadde français min mbawa ɗum hono kamɓe no jangguɓe wuurɓe henna ɓe wawa wonde mais minen mbawi ɗemgal amen mais minen somin gacci ɗemgal amen kam ko ɗum woni ko jalni so walla sa haali pular bonɗo min ko ɗum jalni kam mais wona ɓalejo kurum haalde français mawɗo wallahi sa haali fulare bonde nde ɗum woni ko jalnini ɗum woni ko jalni wona haali bamarankore na ɗengal jananal bonɗo ka ɗum ka jalnaki jananal ko jananal noon sa haali français an a holima ka janggude joni haali français ne toon en nam so neɗɗo addinimo ɗo e nam joni chinoire tawa a wawa chinoire nde sa wawi chinoire nde a wawi français a wawa anglais sa wawi anglais a wawi ɗum ɗo a wawata espagnol walla a wawa arabe neɗɗo wawa wawdude ɗemɗe foof donc kala ko mbawɗa e andude e français he nam ya andu kay ka ganda tan ko e français he aɗa wawno hay janggude pular jogoɗa ngal gandal wallahi hande leñol ngol ana hasindini e alhaaliji kewɗi banggal duwaw e banggal ɗengal ngal saabi Bocar wona mbiɗon so ɗengal maayi fou leñol maayi gay haala foof ala so ɗemgal maayi tan leñol maayi ɗemgal wona hono naggini ɗeɗɗetake e goddol saɗa ɗeɗɗo ɗum e goddol tan ɗeɗɗa ko ɗemgal ngal guittata wona toon en nam ko heddi ko ennen ko foof kala kaɗa waɗa hirsan mbaɗanani mbaɗani mais neɗɗo kañum maayirta ene wawi maayde tawa ene ɓuuɓa joni noon sono torluma ko hakkille o torloyto so yeehi ha watti yiide ɓiya en natti haalde pular saɗa jogui hakkille aɗa jogui kiram aɗa jogui miijo a wona dammugol aɗa foti andude kay min bone arera mais ɗengal ngal jaati leyɗe Nigéria to fulɓe ɓuuri fuu hewde hande to leydi Nigéria a yahi Nigéria fa heewi a yii toon duɗe ɗengal ngal ene woodi kay mi yaani duɗe e Cameroun kono Nigéria hannde ne woodi jannguɓe jannginoɓe puis kadi jogiiɓe pellital ko ala hay ko ala ɗo ko jooni yeru saka yehi toon jooni professeur uji nene toon en nam docteur Djiré en
walla ko way hono noon ɗum ko alaɗo Mali ɗo ko jannguɓe mawɓe to Nigéria to ne woodi jannguɓe hannde mawɓe moltanaɓe moolen et puis hay Cameroun ne woodi jannguɓe Tchad ne woodi jannguɓe ene woodi tigi ene woodi ɓen ni miɗa sikki Mali ɗo peut être ne wawi ɓurde ɓe heewde jannguɓe par ce que ñooro hannde raison kayi ala wuro fulɓe ngo garata gadda lettere jeeha galleji ɗi ɗum ala raison kayi cikkumi galle fof mo naɗɗa tawa noon jannguɗo Pulaar janngal ma lettere ma jara yeeso joni jangde nde woni caɗele koko heddi e Mali ko heddi e Mali ko ɗum woni joni ga hirnangue gaka ga heddeto minen kay kayi to mbimami to ɓamde ñooro tan ha kayi ha Sénégal ha Mauritanie ɗo kay kala nde garɗa e guure fulɓe ɗe a tawanen kay jannguɓe ɗum kay sikki sakka ala hen woni ko heddi ko funnague ga eyyi heddi ko funnague to eyyi ɓamde Mali ɗo fa Burkina fa hay Burkina ne jogui jannguɓe kadi haawi dakka ene jogui docteur Issa Diallo en e hono makko en ha toon haawi dak jannguɓe jangde mawde waɗɓe ɗum to golle mumen ne jogui professeur uji jannguɗe toon ko Mali ɗo ɗum woni ko ngakki par ce que min mbiɗa andi ɓe mbiyata ɗo jannguɓe Mali ɗo ɓe peut être wona ñinde ɓe ana ñaki mi yii nden ɓe jangguini ɗo sukaɓe men ñoronkoɓe sukaɓe ɓe namni goto e hooreɓe académia de langue malien ko pullo o wi ala onon jannguɓe ɗo ɓe fof onon daadi kam kanko noon ko hoorejo hayso komi haalani inde de peut être ko jaljallo peut être jalluɓe fof gandi ɗum kanko yo babajo tana o jaljallo jaa e joni hono e sakiraɓe meɗen wonɓe fa e leyɗe raneɓe ɗe so tawama jomum ana hattindini e ɗengal ngal sabi min jaati won bowɗo wiide kam kañum ka ana jiiɗi hebde gollowo ley galle nanowo fulfulde pati ɓiɓɓe muɗum ɓe kaala ɗengal jananal ngal sabi golloɓe ɓamateɓe ley galleji ɓe fou golloɓe ɓamateɗe ley galleji ɓe fou tawan yo bamarankoɓe noon bamarankoɗe ɓe kalta o wi ɓiɓɓe makko ɓe fou bamarankoɗe kalta to woni mo woƴƴa ɗum sanne o pullo to woni to woni est ce que wona Italie na Espagne gokele muɗum boori gurdam aade ko pellital tan miɗo wowi haalde ɗum e radio mi haalante ɗum hannde soko taw o acci haɗa an hoore maɗa andi komi keñi ɗum mi yeehi Sine mi teyanmi ara tan mi ƴeema ɓeɗo kay ko ɓaleɓe mi haaldikino e maɓɓe mi naata bureau ji maɓɓe jooɗo woɓɓe mbiya ko ɓoccen woɓɓe mbiya ko kangal mais min miɗa andi ko dartanmi bureau bamaranke fof mo naata mi tawi toon chinois ene haala bamarankore allahu akbar bureau wolfoɓe ɓe mo naatmi fof mi tawi toon chinois ne haala wolof seɓɓe ɓe bureau mum fof minen mbiyata seɓɓe sarakulleɓe markaɓe eyyi sarakulleɓe sarakulleɓe ɓe kala bureau mo naatɗa a tawne ɓe kaala sarakulleɓe kala ɗo naatɗa bureau fulɓe Guinée a tawane ɓe kaala Pulaar kala ɗo naatɗa bureau fulɓe Mali a tawane ɓe kaala chinois fulɓe Mali ɓe tawanne kaala chinois chinois kaltana français baɗa no chinois wona haala français kay tawa ko fulɓe Mali ɓe ɓenne kalana ɓe chinois ɗum wona hay bureau woto eɓe jooɗi to Sine ɓe kalto chinois ɓe kalana golle maɓɓe chinois ɓe ngala pellital wonde min hono no bamarankoɓe ni neɗɗo fof gonɗo e nokkam e ñaami ñiram ndi woni e gallam he nanan ɗemgalam ɓe ngala ngal pellital ɗum sellani wonki maɓɓe mais bamarankoɓe koko pelliti ñande bamaranko yettide ɓe puɗɗoto ko ƴettademo e bamarankore ha watta haalde tawata ko chinois tigi mo haala bamarankore joni fulɓe ɓe ko noon seɓɓe ɓe ko noon mais fulɓe ɓe ko nenno enen ka joni aɗa andi joni sen paami tan sen kaali gonga en jaabiri jaati jaati enen fulɓe Mali ɓe fulɓe ɓe fo enen ɓuuri yeɓade ɗengal ngal fulɓe Afrique kay cikkumi enen goni dernier enen goni premier yeɓade ɗemgal ngal e hakkillam kay jaati jaati to banggal ga en nam tinnare taali ɗo nan peut être ko enen goni dernier ma woɓɓe mbi enen darniɗo pinal TV one kadi hay ɗum kadi ko gacce mawɗe walla ko teddugal manggal woni ɗo teddugal ngal ko fulɓe aduna Allah fof ndendi darni pinal TV dokki fulɓe Mali est ce que anniyaki addande fulɓe Mali gacce fulɓe Mali fof ndenden ɗon kana télé o neɗɗo mo ala Mali meeɗa yi Mali pullo tan nam on wiyata ko hokki ko fulɓe Mali wona Bocar wiyata wona Ousso Sabbar wiyata wona Mamma Ndiaye wiyata wona kamɓe hakɓe mbiyata tan ko Mali télé o woni ko malinaɓe joguimo so moƴƴi fulɓe Mali kalfina malinaɓe moƴƴini so bonni ko malinaɓe bonni donc ma goɗɗon toon ene mo miijonoki ni ñiwore nde yetto ɗum ha ɓennita ɗum ha artoya e ɓiyumen goɗɗo hawroya e ɓi Boori Diallo wiyama an minen min darni télé Mali minen mbaɗi hen kalis tan min jeeya ko Sénégal min jeeya ko Mauritanie min jeeya ko Nigéria min jeeya ko to kono bamma Boori Diallo en ñaami kalis amen bonni télé amen
mi kaali on ɗenɗe goɗɗe ɗenɗe goɗɗe ɓanti télé o wala ɗenɗe fof ni wawi wonde ɗum mbawi wonde joni kam mbimo tan ko so yahani so yeehi kay ko mantore men kono soko yahani tan ko ñimore ɓi malien fof joni noon jaɓɗo ɗum mo jaɓani fof ko noon woni anda tan fulɓe meɗen mali ɓe ka sen ni tawi en jadiri ka enen kadi jeebi ɗengal ngal so mi yeeyi fof hono neɗɗo mawɗo baali ka aɗa jooɗi ɓiɓɓe ma aɗa joppi ɗengal ma ana kala ɗengal jananal e ley galle ma an jaati aɗa andi ñande a wala leñol maɗa ngol ɗo ma ɗo haaɗi ɗum kam mi yeeyi so wona mali famminike sanne e wakkati o ɓilli sanne sanne bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinan TV aɗa andi gawjade hakkude babaji o e Bory Diallo haɓata ko ok e joni konngol maɗa cakkitottongol fam mbaynodiren eyyi konngol am cakkitingol ko salminde yimɓeɓe ko yettude yimɓeɓe e kadi hunde nde wona hunde newide hunde nde way kono hirade way kono bottade ko ñande foof wona tan mi defi ha heewi tan mi joƴƴini min kedde gurdama mi wonta def mi wonta ñaam ɗum ala hen leñol ko ñande foof yo yimɓeɓe ɓeydo tinnare ñande foof yo yimɓeɓe ƴeem daraniɓe leñol ɓe soko kamɓe ɓe puɗɗanoki ɓe puɗɗa ɓe janta e dariɓe ɓe en nam ɓe mbawa nawde hunde nde yeeso hay goto wata welsino ɗemgal ngal kala jiɗɗo yummum yo yiɗ ɗemgal yummum kala jiɗɗo bammum yo yiɗ ɗemgal bammum kala jiɗɗo hoore mum yo yiɗ ɗemgal mum ko ɗum woni gilli foof ngala ɓurɗi yidde ɗemgal mum kala gaccuɗo ɗemgal mum no noon leñol mum maayi fina tawa mum maayi hay dina mum so renaki mayan donc on calminama vraiment on juurama on ñagama kadi yaafuya e haalullaji ɗi no garde ni wona gandal ngal mawni de ko yidde nde tan mawni on jarama yallah famminike sanne e Bocara Alpha Ba bandiraɓe tedduɓe ƴeewo Pinan TV e ɗum ɗo wonno ko kebdunoɗen e sakike meɗen Bocara Alpha Ba e yoga e mawɓe du pula ko hande ley Mali e ley Afrique du fou inchallah en calminima sanne yarrade yoppude haaji muɗum fou se wara wattodire meɗen ɗo hakkille ɗum yo moƴƴere mawde nde Allah waɗani en e sikke wala ko waɗani en jettirima ɗum sanne sanne anden tan ɗengal meɗen ngal kañum woni leñol meɗen nde ɗengal meɗen ngal majji leñol ngol majji ñayrenna ko gonɗenna ko teɓɓoɗenna fa tekka pati goɗɗo teta en ɗum tan woni ko tewtete bandiraɓe on jarama sanne wakkati o heewi sanne Bocara Alpha Ba a jarama on jarama Allah holle en jeɗɗire warware merci